Bonjour chers internautes, merci de suivre la chaîne YouTube ngory TV, la télévision des éleveurs, la première chaîne dans la zone sylvopastorale. Et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aux prochaines vidéos. Merci beaucoup. Dum ko lamu bo lamu yo habru ko dum adiw dum ko joni ku anakedimi holo ko hesdi hande e nder majji hande gere kewde ne tenti dara jayinde men hol ngel hene gedel gotel ngel burda teskadi so wonna leta maintien le soutien au ménage tay galle ko barmi joko ada habranno e wi le soleil yamu kucundirinu jayni yankoɓe hanki e gerdugol jagorɗo kopporeje jogordi wattudi kas transfert goɗɗo poyi sénégal tolniɗay million ko wana ko ɗum mungu waɗa subventionné ñamdu jawdi men ay ndelam kuɓɓam ma milliard uji temedde jeegom nanni hen artaneyi farine mbo sudu kotuje wi o wi farine bele o ma yoɓe e mbaɗi kubtudindi sappo juillet habri men ɓeydugol jobdeli ko milliard uji temedere e nawgaso e wiidi sudu kotuje ko ngol woni garwniwol no waɗe e nder CEDEAO e wiidi le soleil wono étude ni gonde e waɗede e o saaha ngam reftinde salaire aji fonction publique lawol janginoɓe bilo soleil wi laamu ngu ƴetti ko hen hakkude 2012 ha 2022 ɓuuri capanɗe tata e jeegom ujunere tawɓe temedde jeeɗiɗi sudu kotuje goƴum mum ko ndungu ngu Umara Gueye wi kañumey BRT mangadu caɗele kono hoto kulen woni jettunowu konguɗi laamu anada andimbo ellemineni haali ey robeleɓe jagganoɓe ñandi moɓodiral yeewi taadi e wiide besbi tengtuni namne ɗe no jokki konguɗi mawɗo leydi yo tawteɗo Paris artaneyi suɓugoji suɓaɓe tedduɓe e wiidi observateur maki wi mumina gaño temedere e nder temedere ha wasu yima holko yiɗi e majji e wiidi 24 heures jertindu luldiɓe ɓe yo ndentu ƴettude yeru mars 2024 mbattu ɗum mars 2021 wattata moƴƴe haala ko jabaka mono jabbiɗo Sonko bo vox wi holluti maki andi tan ko doole ha ma jokku hari jetati joyenge so jari wattude place de la nation tahrir meɓe mbat wiyoɓe ɓe robeleɓe jaggama to jaggama ga ena mbattu ɗum e makka wona lawol elleminini wi daɗi koɗo mayanno no woodi laamu ngu sikkino otombo yarunowo ko ono hotiratta yetti itti e kuruji tati e kala pono mbaɗi desere ɗiɗi keddiɗiɗi kono ɗum hulɓunanimbo ko wona ko ɗum Ahmed Suzanne Camara ko haalimbo ko tinno ko kanko haalno walla luldiɗo goɗɗo tawanno ko sokama ko ono haali ko biɗu Sonko foti ko warede saabu sene wuuri Sénégal dejota normalement procureur koko fonno noddudem a nenta ɗum par ce que wondi kay laamu e satu ndu luldiɓe mbiyata jagge artaneyi ko Cheikh Abdou Bara Dolly haali ko maki Sonko wi yettade lamɗo yoɗani kono noon yo ñawoji ɗe poto ha ko wallu yeewi namniɓe ndo woppote ko ɓuuri yawde kono haɗani e wiide les échos doyen des juges waɗi ko procureur de la république namnino ɗum ha waali jamma mum garwunniɗo rebe source a wi ko addani ko ñawowo waddi ɗum ko article 139 du code pénal Mously Diakhaté mbo vox wi Sénégal nena dalƴa haala ko welma e wiidi 24 heures biteɗo Abdoulaye Seydi inspecteur Ziguinchor wi ale sagu code d'honneur sénégalais o artire dawriyankoɓe ɓe ƴewto ko kalato ko ha e wiidi 24 heures maki no foti haaldude luldiɓe mum kono Walf Quotidien wi ala ko haɗat hari yeewi wallu e benno erdiɓe diinio goneyi koyɗe jam kono mawɗo leydi yo goƴum mum Afrique dan jam ha e wiidi Dakar Times no jeeya hen bonnugol libbi africain ji no jogino moyen ji safrude ɗen caɗele hande noon ko caɗele libbi pamminatama Sahel ha mbo namno Suez G20 e nder Union africaine eɗena poti wonde nder so peeji ene ƴette feere ƴettande nde e les énergies fossiles rewani lawol te guerre so haɗi gaddugol gaweji firti ko Afrique dañowo caɗele heege yimɓe noon so goni sekilaɓe poti ke haaldude gongo min mbawa jabde Afrique no yaɓɓe tan dawrugol faggudu ko poreji adunuyankoji artaneyi TDS uji o wi milliard uji e medde
jeegom capanɗe joyi dollar jaɓaɗi ɗi e on cadre Afrique ko capantate tati do dollar to ɗon enquête rutuni baroɗi mum sa rendini ko joɓote ko transfert uji jobdeli kolpaji mumen kip Sénégal o ɓuri hewde ko joɓote Afrique e wiidi transfert marque milliard uji e meddi ɗiɗi e sappoye goo piccala jeenayi umboroki yeru baydana mane ganna Koulibaly ɓuri hewde sabu ko sappoye joyi piccala joyi milliard kala hitande artaneyi ummugol Sadio Kalidou ɓe mbawi yaade Gana Gueye Abdou Diallo e Bouna Sarr ete mumen o ma dillu Mariama Ndiaye mbeɗu siftoro sisi goto bawɗo bal winiya Brésil belno ƴette tawiɗon jeeyow orange jaborimbo ƴettude orange waɗi hen tan ko wawa o wi on anaɗa foride on wimba ko mina ɓuri wasde wawde e Brésil ɗum noon mi haɗoɗo kumi meilleur joueur luñel inde radio télévision fulɓe international mi salmoni mi juri ko docteur Djiby Sow rokato mon oɗo revue de presse caforo médecine traditionnelle ko nendey fibrome kyste diabète tension hernie estomac hémorroïde ndero bowalo mankaɗo ngoragu cattiraɗo ɓesgu kala ñewu jettingu ɗum ma safru ɗum e ballal jomum docteur Djiby Sow non jooɗi ko kidira sero antenne tigo o saha noon no tawe Mauritanie wonande jiɗɗu jokkodirdi e mum yo noddu 244 92 81 numéro ma caggal 223 70 85 72 47 bandira jehe cellon